أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Miɗo mawlora Allah immorde seytaane o ɗo raɗaaɗo e yurmeende Allah. Ka simoore Baqara ti ndaara tan. Ila aaya 142 haa 145. 142 haa 145. Allah subhanahu wa ta'ala daali, sayaqulu, hino fawi wi'ugol, as-sufahaa'u, ɗaytuɓe ɓen, minan naasi, immorde yimɓe ɓen, ma wallahum, ko honɗum huccini ɓe julɓe, an qiblatihim, gay e on qibla maɓɓe, allati, on kaanu mo ɓe laatino, alayha, e hoore mu'um. Qul, wi'u, maaku e Nelaaɗo, lillahi al-mashriqu, ko Allah woodani funnaange, wal maghribu, e hirnaange. Yahdi, Allah hino fewna, man yasha'u, on mo o faala, ila siratin, faade e laawol, mustaqimin, feewungol. Wa kadhalika, ko wano ni, ja'alnakum, min waɗiri on, ummatan, mofte, wasatan, hakindiiɓe, nunɗuɓe, suɓaaɓe, litakunu, fii on laato, shuhadaa, seediiɓe, ala nnaasi, e hoore yimɓe ɓen. Wa yakuna ar-rasulu, Nelaaɗo on laato, alaykum, e dow mon, shahidan, seediiɗo. Wa ma ja'alna, min waɗiraali, al-qiblata, qibla, allati, on kunta, mo laatiɗaa, alayha, e hoore muɗum, illa, si wonaa, li na'lama, fii yo min anndu, man yattabi'u rasula, on jokkuɗo Nelaaɗo on ka diina, mimman yanqalibu, immorde on waylitiiɗo, o yiltitii, ala aqibayhi, e hoore codduli makko. Wa in kanat, laatike yiltugol ngol ka suudu Kaaba, la kabiratan, ko sattuɗum, ko mawnuɗum, illa, si wonaa, ala alladhina, e dow ɓen, hada Allahu, ɓe Allah fewni. Wa ma kana Allahu, Allahu on laataaki, li yudi'a, nde o yeebata, nde o bonnata, imanakum, gomɗinal mon ngal, ɗum ko golle mon ɗen. Inna Allaha, no Allah, binnaasi, e yimɓe ɓen, la ra'ufun, ko o hinnotooɗo ɓe, rahimun, ko yurmeteeɗo. Qad, gomɗii, nara, min yi'ii, taqalluba, waylitagol, wajhika, yeeso maa ngon, fi samaa'i, ka samaawo. Falanuwalliyannaka, min fewtinte, qiblatan, qibla, tardaha, welayɗo ma on. Fawalli, wurintoode fewtin, wajhaka, fewtin yeeso maa ngon, shatral masjidil harami, ka baŋŋe suudu Allah hormanteendu. Wa haythu ma kuntum, nokku woo ka laatiɗon, fawallu, fewtinee, wujuhakum, jeese mon ɗen, shatrahu, ka baŋŋe suudu. Wa inna alladhina, no ɓen, utul kitaba, okkaaɓe defte, la ya'lamuna, hiɓe anndi, annahu, no fewtugol ngol ka suudu Kaaba, alhaqqu, ko ɗum woni goonga, min rabbihim, immorde ka Joomi maɓɓe. Wa ma Allahu, Allah wonaali, bi ghafilin, ko o welsidiiɗo, amma ya'maluna, ngay e ko ɓe woni e gollude kon. Wala in atayta, wallahi, hay si a addanii, alladhina, ɓen, utul kitaabe, okkaaɓe defte, hay si a addanii ɓe, bi kulli ayatin, kala aaya ko tindini goongugol ma, ma tabi'u, ɓe jokkataa, qiblataka, qibla ma on. Wa ma anta, an kadi a wonaali hannde kadi, bi tabi'in, ko a jokkoowo, qiblatahum, qibla maɓɓe on. Wa ma ba'duhum, wonaali yoga e maɓɓe, bi tabi'in, no jokka, qiblata ba'din, qibla yoga. Wala in ittaba'ta, wallahi si a jokkii, ahwa'ahum, mbeleeɗe maɓɓe ɗen, min ba'di, ɓaawo ma ja'aka, ko ko aruma, minal ilmi, immorde e ganndal e pellital, innaka, no an, idan, onsay, lamina zalimina, haray ko a jeyaaɗo e tooñuɓe, bi ma'ana ko a jeyaaɗo e sirkuɓe. Ɗee ɗoo aayeeje kadi, hiɗen ɓangina e majje, beri ko Allah subhanahu wa ta'ala faamini. E ɗee ɗoo aayeeje no e muuɗum ko wiyetee kon tasbit, muññintingol Nelaaɗo, e no e muuɗum kadi maande moolanaande goongugol Alqur'aana, wonde Alqur'aana ko immorde ka Allah. Nokku ka tawi e Allah subhanahu wa ta'ala humpitiiɗo huunde ado waɗde, wa'i kadi, waɗiri kan no kanko Allah subhanahu wa ta'ala no humpitiri non. Allah daali, sayaqulu, hino fawi wi'ugol, as-sufahaa'u, ɗaytuɓe ɓen, minan naas, immorde yimɓe ɓen. En yewtii ko wiyetee safih, ko wiyetee ɗaytuɗo. intérêt mu'um, mo anndaa maslaha mum, mo anndaa ko nafata ɗum, ko wiyetee ɗayɗo. Si wonii kaari ko ɗayɗo, awa o anndaa ko nafata mo, ko wiyetee no ɗayti. Tawi paykoy no jerde e mum hannde, fii tun yo male, fii yo feewu, fii yo janngo, fii yo hunjo Alqur'aana. Tawa no saɗi tun, tawa an hiɗa yeli haray a heɓoton, a heɓayno ko danko ma ƴettana ma ɗi fof jannga. Tawa kamɓe ɓe, a jaka ko wonɗa yanngaade. Cela veut dire no ɗayti, annda ko ñande ƴoƴoyi noon tawa haqqille ɗen tawa wirisi heewino toon. Nde no ƴoƴa, annda e jaa ɗum nafay, tawa haqqille ɗen tawa wirisi heewino ɗon. Nde sa heewi haa tawa a wela a effacude. Sayaqulu, hino faa wi'ugol as-sufaha'u, waɗaali taw, waɗoye, kudu ali sayaqulu. Oɗo sa ko harf istiqbal, koko arata. No fawi wi'oygol, wi'oyay, as-sufaha'u, ɗaytuɓe ɓen, minan nas, immorde yimɓe ɓen, wano al-yahuda e an-nasara. Ɓe wi'ay ma wallahum, ko honɗum huccini ɓe julɓe, ko honɗum itti ɓe kadi an qiblatihim, ngayi o qibla maɓɓe. Qibla hombo faanda ɗum? Ko qibla Baytul Maqdis woni ko faanda ɗum. Embere ko julde farla kon, ko yulɓe ɓen juulayno e nder Makka kon fof, beri ko wonno kon ton, ko Baytul Maqdis ɓe fewtayno. Ɓaawo ni kadi ɓe feri, kadi ɓe iwi Makka, ɓe yahi Madina, hitaande e pawdi, woɓɓe lebbi 16. Ko Baytul Maqdis wonano fewteede juule, wonaa ka suudu Kaaba. Nde tawata noon hara Allah subhanahu wa ta'ala fokkiti yamirgol annabaajo makko on yo fewtu ka suudu Kaaba, o anndini, Allah anndini nelaaɗo on, awa dey ñande fewtoyɗaa ka suudu Kaaba, ɓe ko huunde kaari wowlata. Ɓe aray ɓe saboota. Poro, ko honɗum itti ɓe jubla e o, ko honɗum itti ɓe julɓe e o qibla? Ko honɗum yilti ɓe? Ma wallahum, ko honɗum yilti ɓe, huccini ɓe an ngayi e qiblatihim, qibla maɓɓe, allati on kaanu ɓe laatino ala e hoore muɗum. Ah, yona nina en tun ɗo Allah wiide ko ɗayɓe. Ah, ko ɗayɗo komoojo feetuɗo ko sabotata goɗɗo, ɗum ko goɗɗum noon. Ɗum na huunde noon. Na huunde. Ko ɗum waɗi mi nani e Oustaz Souleymane, hafidahullah, e maaka, wonde si goɗɗo sabotiima, ta mette, ta mette haa annda est-ce que ono anndi taw mo sabotude on. Si goɗɗo mantiima, ta weltor ko o mantu maa kon haa annda est-ce que ono anndi fodude e manteede. Si tawi ko neɗɗo fuufa fuujo mo annda weeti niɓɓi, ma hara o ganndal makko ngal fof ko weeti niɓɓi o anndi, ko ɗon o hatti, on ko sabotay ma ɗum ko ɗum ɗum. Ɗum wona huunde ɗum. Neɗɗo mo annda fus, on ko wiyata hiɗa janngi. Mayɗa waɗi ko honɗum ɗum. O annda. Fus. On mo annda, annda he jannguɗo. Mo annda, si goɗɗo janngaare o annda jannguɗo. Ko jannguɗo anndi jannguɗo. Ko hayliiɗo anndi hayliiɗo. Donc, ɓe ko ɗayɓe ni, ta rondita ɗum ko ɓe sabotay ma. Ɗum ko sufahaa'u minan naas. Eh? Allah yilti o wi he qul. Jaabo ɓe e hoore ɗulle ko ɗaytuɓe, kono ta accir ɓe ni, waajo ɓe. Yeeto ɓe haqiiqa on. Lillahi al-mashriqu. Ko Allah woodani funnaange, wal maghribu e hirnaange. Denndaangal baŋŋeeji ɗin, awa ko Allah jeyi. Ko Allah jeyi Baytul Maqdis, ko Allah jeyi suudu Kaaba ndun. Fof ko kanko jeyi. Si tawii ko kanko jeyi funnaange e hirnaange, kanko jeyi on onon kadi, o yamiray on yo on fewtu ka o faalira o, o yilta on ka o faala o. C'est pourquoi ko kanko jeyi, ko kanko jeyi, kanko tagi, kanko ko faala on waɗde. Ko jeyɗaa kon ko ko faalaɗaa o watta. Walillahi, yani lillahi al-mashriq wal maghrib. Ko Allah woodani funnaange e hirnaange, fof ko kanko jeyi. Yahdi, himo fewna, man yasha'u, on mo o faala, ila siratin, faade laawol mustaqimin feewungol. Peewal e majjere ko e juuɗe Allah woni. Ko kanko fewnata, ko kanko majjinta. Wondude noon, o majjintaa goɗɗo si wonaa tawa himo faggitani ko woni kon yo majjin. O fewnataa goɗɗo si wonaa on tigi no faggitani kon tagon sabu yo on tigi feewu. Allah subhanahu wa ta'ala daali, "Yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subula salam." Allah no fewnira Alqur'aana hombo? On jokkuɗo welaye makko on. Man ittaba'a ridwanahu. E jeya ko sa jokki welaye Allah on, Allah subhanahu wa ta'ala fewnama. Allah daali, "Falamma zaghu azagha Allahu qulubahum." Ko ɓa ɓe oñike, ɓe akkiti gonga kan, Allah subhanahu wa ta'ala kadi oñi ɓerɗe maɓɓe ɗe. En andi wonde peewal e majjere no e juuɗe Allah, wondude noon sababuji mum ɗin fof ino woodi ka anda ɗo. Ko sa jokki sabu peewal, feewa. Sa jokki sabu majjere, majja. Yo Allah subhanahu wa ta'ala fewnu en. Allah daali, "Wa kadhalika," ko ni, "ja'alnakum," min waɗiri on onon ɗe ɗo mofte Muhammadiyya, sallallahu alayhi wa sallam, min waɗi on ummatan mofte wasaton. Wasaton ko hakkiliiɗe, wusta, ko ko woni tumbo. O ñorta nano, o ñorta ñaamo. Wasatan on ɗo ko nunɗuɓe, ko wonɓe tumbo. Wonɓe tumbo, si goɗɗo wiyama, "Kaar no nunɗi," cela veut dire mo tumbo tes. O toñat, o ñorta nano, o ñorta ñaamo. Wasata. Enen, mofte Muhammadiyya ɓen, jokkuɓe ɓen Nelaaɗo, ko wonɓe tumbo. Toñata woni few, ko nunɗuɓe. Ko ɗum waɗi sa ndaari enen e toñat ɓen hannde, a sikke wonen wona enen e ɗe mofte jeeɗen e muɗum. C'est pourquoi mofte Muhammadiyya ɗen ko mofte nunɗuɗe. Toñata duwaka, naa ko toñata. Enen wonen mofte nunɗuɗe, tabituɗe e ko Allah yamiri en kon, wota en feƴƴintin, wota en fantin. Wota en feƴƴintin e annabaaɓe ɓen, wota en yawɓe kadi. Annasara ɓen kamɓe ɓe, ɓe feƴƴintini annabaaɓe ɓen haa ɓe waɗi ɓe reweteeɓe. Alyahuda ɓen kamɓe ɓe yawiiɓe haa ɓe wari woɓɓe e maɓɓe. Enen wonen tumbo. Teddinen annabaaɓe ɓen embere ko teddungal ngal ɓe foɗɗi ngal e muɗum. Teddinen ɓiɓɓe Adama ɓen embere pilaasi maɓɓe, ta en ɓantu ɓiɗɗo Adama wo, townen mo o hewta hay pilaasi Nelaaɗo sakko hewta pilaasi Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kadhalika, ko ni, ja'alnakum, mi waɗi ɗon ummatan mofte wasatan nunɗuɗe. Litakunu, fii yo on laato shuhada ala nnasi, fii yo on laato seediiɓe hoore yimɓe ɓen. Abubakar Zabir Jazair ɓe maaki, wasatan, ko wiyetee wasatan, wasatu kulli shay'in khiyaruhu. Koko suɓaa kon e mum wiyetee wasat. Ko ɓuri moƴƴude e mum kon. Wal murad minhu, ko faandaa e ɗum ɗo, anna ummata Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam khairul umami wa a'daluha. Ko mofte Muhammadu ɗen sallallahu alaihi wa sallam, ko kañum ɓuri moƴƴude e mofte ɗen, ko kañum kadi ɓuri nunɗude e denndaangal mofte ɗen. Si tawii noon goɗɗo woni ko o nunɗuɗo, ko hombo duwa wonde seede? Ko nunɗu, Allah daali, "Wa ashhidu dhawai adlin." Ko nunɗuɗo duwa wonde seede. A duwaaka waɗde témoin e hoore hun sona neɗɗo nunɗuɗo. Jooni no tawno hara enen mofte ɗen ko mofte nunɗuɗe. Allah daali e hino, "Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan." Limadha? Litakunu, fii on laato shuhada ala nnasi, seediiɓe e hoore yimɓe ɓen. Ko nunɗuɗo seedoto. Wa yakuna rasulu, fii yo laato awa kadi Nelaaɗo on laato alayka e dow mon shahidan seediiɗo. Enen, no ɓe ardi non wonde si ila annabi Nuuhu, haa hewti e annabaaɓe sakkitaaɓe nelde Bani Israila ɓen. Si woni ɓe noddaama, ɓe lanndaama ñande darngal on yottinno, ɓe wii, "Hii." Annabaaɓe maɓɓe lande on yotti e ka mofte maɓɓe ɗen lande yottinano e mon. Menen men yi'aali, "Ma ja'ana min basirin wala nadiri." Menen men heɓaali ko waajo men. Annabaajo Allah on lande, "Ene, hiɗa mari seede wonde a yottinii?" Annabaaɓe wi'a, "Hii." No, enen mofte ɗen lande ɗen. On say, si woni kañum annabaaɓe ɓen ɓe landaama, si ɓe yottiniino, ɓe wi'i, "Hii." Ɓe lande si awa hiɗon mari seede, ɓe inna, "Hii, ko mofte Muhammad ɗen woni seede amen wonde men yottini." Mofte Muhammad ɗen. Ah, ko honno mofte Muhammad on wona seede? Ko ɓen wonta seede, ɓen. On say mofte Muhammad ɗen sallam ɓe nodde ɓe lande, ɓe wi'a ko non woniri, annabi Nuhu yottini. Si annabi Nuhu, si en landaama enen kadi ko hombo woni seede men, hiɗon anndi ko hombo wonta seede men, ko afdalul khalqi wonta seede. Nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko o wonta seede e hoore on ka seedanton enen. Na haray lanni, haray lanni. Mo seedani ɗen o goonga wo ko o woni goonga. Mo seedanɗen oɗo jaɓanaama o, ko on jaɓante. Mo seedanɗen oɗo jaɓantaake, oɗon jaɓantaake. Ɗum ɗo ko teddungal moolanaangal wonande mofte Muhammadu ɗen, sallallahu alayhi wa sallam. Yo Allah subhanahu wa ta'ala newnan en jokkugol Nelaaɗo no haaniri non. Wa kadhalika, ko ni, ja'alnakum, min waɗiri on, ummatan, mofte, wasatan, hakindiiɗe, nunɗuɗe, li takunu, fii yo on laato onon, shuhadaa, seediiɓe, ala nnaasi, e hoore yimɓe heddiiɓe ɓen. Wa yakuna rasulu, Nelaaɗo on kadi laato, alaykum, e dow mon, shahidan, seediiɗo. Ɓaawo ɗum Allah daali, wa ma ja'alna, min waɗiraali, al qiblata, qibla, allati, on kunta, mo laatiɗaa, alayha, e hoore mum, niini ka suudu Kaaba, min yamiraali ma fewtugol ka suudu Kaaba, illa, si wonaa, li na'lama, fii yo min anndu, ganndal dewtotoongal e hoore muɗum joddi. Ɗum wonaali wa si Allah anndaano ado waɗde. Allah no anndi goɗɗum ado waɗde. Inna Allaha ya'lamu ma fi samawati ma fil ard. Inna dhalika fi kitab, inna dhalika ala Allah yasir. Allah no anndi goɗɗum ado waɗde. Kono ngal ganndal makko ngal o anndunoo ɗon, ngal o anndi ɗon, joddi fawaaka e hoore mum, lette fawaaka, baraaji alaa, junuubu alaa. Fii mo anndi a waɗay, fodde a waɗaali. Min waɗiraali on qibula. Jooni Baytul Maqdis, julɓe e heeferaaɓe fof no fewtude ton. Si tawii Allah yamirii Nelaaɗo yo kanko o fewtu ka suudu Kaaba, o fewtoyi ka suudu Kaaba, anndike kala jokkuɗo mo e hoore ɗum, anndike himo jokki mo e diina kan. Kala on mo jokkaali woni ka wonnoo ɗon, anndi on ɗon awa himo ka o wonnoo ɗon, o jokkaali Nelaaɗo. Ko ɗum sariyaaji ɗin sansirte hakkunde annabaaɓe ɓen. Annabaajo arɗo o, o sansay sariyaaji goo ko oya joginoo. Fii anndugol est-ce que a yilti, a jokkii o arɗo ɗo. E burkaana fayma gomɗingol on ɗon hare. Denndaangal annabaaɓe ɓe fof ɓe juulayno. Kono julde maɓɓe nden e julde mofte Muhammad no seedi. Ko honɗum ɗum seedirta? Ko anndugol ko hombo jokki oɗa haa jooni, ko hombo jokki oɗo. Almuhim, wa ma ja'alna al-qiblata, min waɗaali qibla, allati on kunta alayha, mo laatiɗa e hoore mum, illa li na'lama, si wonaa fii yo min anndu, man yattabi'u rasula, on jokkuɗo Nelaaɗo on, mimman yanqalibu, e immorde e on waylitiiɗo, ala aqibayhi, e hoore codduli makko. On ɗo to codduli. Teppe ɗen ɗo, ɓaawo teppe ɗen ɗo. Jooni noon ko honɗum faandaa ɗum? Ko yiltitiiɗo awa e diina mum kan faandaa. Fii yo min anndu ko hombo yiltitii e diina makko kan. Hombo yiltitii e heeferaaku ɓaawo nde o naatnoo Lislaam. Wa in kaanat, laatike fewtugol ka suudu Kaaba, iwta ka wonnoo ɗon, la kabiratan, ko mawnuɗum, bi maana shaqqatan, e hoore wonkii, ko sattuɗum e hoore wonkii, illa si wonaa ala alladina, dow ɓen, hadallahu, ɓe Allah fewni. Ko ɓe Allah fewni ɓen, ko ɓen ɗon ɗum ɗon newani, sabu Allah kanko o waɗoo ko o faalaa o. Ɓen ɓe Allah fewni, kamɓe ɗum ɗon hino newanii ɓe fewtugol ngol en tant que ko Allah yamiri. Wa ma kana Allahu, Allahu on wonaali, li yudi'a, nde o yeebata, nde o bonta, imanakum, gomɗinal mon ngal. Inna Allah, no Allah, binnaasi, yimɓe ɓen, Allah wonande ɗee ɗoo yimɓe, la ra'ufun, ko hinnotooɗo ɓe, rahimun, ko yurmeteeɗo. Allah ko hinnotooɗo, ko yurmeteeɗo. La ra'ufun, rahimun fof ko yurmeende. Kono si tawii hara ko ra'ufun on tun ari feere, en firay yurmeende. Si ko rahimun on tun ari feere, firen yurmeende. Kono si kanji ɗiɗi woni nokku ngootun, wi'en ra'ufun, hinnotooɗo, rahimun, yurmeteeɗo. No wayi ko wiyetee kon birru e taqwa. Si tawii birri tun ari feere, en wi'ay ko huugo yamiraaɗi, acca haɗaaɗi. Si taqwa tun ari feere, en wi'ay ko huugo yamiraaɗi, acca haɗaaɗi. Si kanji ɗiɗi ɗi ɓaɗondiri, birru e taqwa, wi'en birru on ko huugo yamiraaɗi, taqwa on ko accugol haɗaaɗi. Naam. Donc, ɗum ɗo kadi ko ɓeya wiinoo yoga e julɓe ɓen nde tawata hara ɓe yamiraama eɓe fewti ka suudu Kaaba, ɓe wii, ene, wayyo ɓe, hara ko honno ɓe musiɓɓe men non faatinooɓe tawi ko ka suudu Kaaba ɓe fewtata, e ka Baytul Maqdis ɓe fewtata? Ene, ko ko juulnoɗen non fof e bayte Palestine to ja ɗum fof boni, Allah yo oye. Fewndo fewtunoɗon ton, ko yamiroore makko fewtuɗon. Ko kanko kadi yamiri on yo on fewtu ga. O bonnataa imaanakum, gomɗinal mon ngal. Ko faandaa imaanakum on ɗo ko golle mon ɗen. Karamoko ɓen dalinore oo ɗo aaya, wonde e jaa golle kan no wi'ee iimaan. Jooni non ko faandaa iimaana kon ɗoo ko julɗeele mon ɗen. E jaa golle ko iimaan. On anndi iimaan, ɓe wi'i iimaan nutqun bil lisaan, wa i'tiqaadun bil qalbi, wa amalun bil jawaarih. Ko fiɓugol ka ɓernde, wowla ka hunduko, gollira tere ɗen. Yaziidu bit taa'a wa yanqusu bil ma'siya. No ɓeydora ɗoftagol Allah, ɗuytora sabu yeddugol Allah. Mo yeddii Allah ko iimaan makko woni ɗuytaade, mo ɗoftike Allah ko iimaan makko woni e ɓeydaade. Donc, ɓe wi'i kadi, Allah subhanahu wa ta'ala daali, o wi'i kadi, qad nara, gomɗii men yi'ii, taqalluba, waylitagol, wajhika, yeeso maa ngon, fis samaa'i, ka samaawa. Men yi'ii yeeso maa ngon no yiltoo ka kammu dow ga. Qad nara, gomɗii men yi'ii, taqalluba, waylitagol, wajhika, yeeso maa ngon, fis samaa'i, ka samaawa. Ɗum ɗoo kadi, taw Nelaaɗo chaque fois himo tiggitoo, himo tijjii nde Jibril arata, yamira mo yo o fewtu ka suudu Kaaba e yamiroore Allah. Ko ɗum wonnoo tiggitagol ngol ɗoo, himo lokaa tun yo o yamire, yo o fewtu ka suudu Kaaba, ka diina, ka suudu Annabi Ibrahim, ka qibla Annabi Ibrahim. Allah daali, "Falanuwalliyannaka," men fewtinte, men yiltete, men fewtina ma qiblatan e qibla, tardaaha, mo welaɗaa on. O qibla welayɗo ma, weltinayɗo ma, diina Annabi, yani qibla Annabi Ibrahima on, men fewtinte ɗon, men fodii ma wonde men fewtinte on qibla. Fa walli, fewtin, wajhaka, yeeso maa ngon. Fewtin yeeso maa ngon, satra, baŋŋe, hella, honto? Al Masjid al Haram. Fa walli, fewtin, wajhaka, yeeso maa ngon, satra, baŋŋe, kuti, hella, al Masjid al Haram, suudu Allah hormorteendu ndun. Wa haythu, ɗum ɗon ko Nelaaɗo tun yewtaa ɗon, ndaaru, fa walli wajhaka, ɗon ko Nelaaɗo tun yewtaa ɗon. Shatral Masjidil Harami. Allah yilti, o yewti en fof hannde kadi, o wi, "Wa haythu ma kuntum." Kala ka laatiɗon, si ko ka njorndi, si ko ka maayo, kala ka wonɗon, si ko funnaange, ko hirnaange, fa wallu, oo ɗoo woni jam'u hannde kadi, ko en fof yewtaa. Kala ka wonɗon, fa wallu, fewtinee, wujuhakum, jeese mon ɗen, shatrahu, ka baŋŋe suudu hormanteendu. Fewtugol ka suudu Kaaba ko sarti immorde e sartigi sellugol julde. Si tawii goɗɗo fewtirii nokku goo, o juulii tawi wonaa ka suudu Kaaba, haray julde makko nden sellataa si wonaa hara ko e nganto sar'inaaɗo. Wano hara on tigi falju. Si tawii o faljii, ɓaawo nde o waɗi ijtihaade fii yo o anndu, qibla on no anndora sabu fuɗugol naange e mutugol naange. Si ko jemma e sabu koode no ton tindinɗe wonde ndee hoodere ɗoo ko funnaange fuɗirta, maa ko hirnaange. Fii no tindiniree ɗum ɗon anndugol qibla. Qibla on no anndiree sabu lanndagol yimɓe nokkuure nden, ko honto qibla on woni ɗoo. Qibla on no anndora sabu yahugol ka juulirɗe, sabu yi'ugol njeru moƴƴinaa ɗum, maa tomborɗe, maa juulirɗe, almajaajaaji darnaaɗi, no anndora ɗon hella ɗoo woni qibla on. No anndora kadi busol on. Ɗum ɗon fof qibla on anndora. Si tawii on tigi ettike ɗii ɗoo fof fii yo anndu, o waɗii ko o waawi kon e ɗii ɗoo, o arii woopugol, o fewtii harnaa ka suudu Kaaba, o juuli, julde makko no selli. Si tawii waqtu on feƴƴii, julde makko nden hino selli. Bi maana si tawii o salmini, fillagol fawaaki mo. Ko woni tun si hiɗa juulude, a fewtaa ka suudu Kaaba, annduɗo ari, o wi'i ñoƴƴir ka ñaamo, ko yaa ñoƴƴir ka ñaamo. Ñoƴƴir ka nano, ko yaa ñoƴƴir ka nano. Jokkaa ko tindin maa kon, haray ko ɗum waɗɗi ma. Amma si tawii on tigi ko e voyage woni, o anndaa, o lanndike, o waɗii haa ko o waawi kon fow, o juulay tun, si o salminii, o anndoyi fillagol fus fawaaki mo. Haray no fawii en ɗumanna jokkugol ɗum ɗon. Si tawii non ko nawnuɗo mo waawataa fewtugol qibla, mo yaafaa. Wa kadhalika si tawii hara ko wonɗo e machine mo tawtara, wona tere maa goɗɗum, tere darataako fii maa an, fii yaa juulu. Avion darataako fii ma an yaa juulu. Ɗon kan no sella ka juulaa ka wonɗaa ɗon, hay si tawii naa ka ƴiɓra wonɗaa. Wa kadhalika no sella ka naafaa, hara hiɗa e hoore mbaɗɗateeri naafaa ɗon kadi. Ɗum kan no sella, hay si tawii ɗon ko mbaɗɗateeri ma an no sella. Naam. Allah subhanahu wa ta'ala daali, wa inna alladhina, no ɓen, utul kitaba, okkaaɓe defte, alyahuudu annasara, la ya'lamuna, eɓe anndi, annahu, no fewtugol ka suudu Kaaba no, alhaqqu, ko goonga, min rabbihim, immorde ka Joomi maɓɓe. A hiɓe anndi koy wonde ko Allah tigi yamiri ma a fewtu ka suudu Kaaba. Naa o si ɓe annda. Ɓe anndi tigi ko ɓe salii kon, ko e hoore anndugol ɓe salii. Wa ma Allahu, Allah wonaali, bi ghafilin, ko welsindiiɗo, amma ya'maluna, ngay e ko ɓe gollata kon, bi ma'ana o yoɓay ɓe a ko ɓe golli kon. Mo bee hettay ko golli kon. Si ko moƴƴi on ti yoɓe ko moƴƴi, si ko boni on ti yoɓe ko boni. Wala in atayta alladhina, wallahi hay si a addani ɓen utul kitaaba okkaaɓe defte, bi kulli ayatin, kala maande, ma tabi'u qiblataka, ɓe jokkataa qibla ma on. Hay si a tettii lewru ndun a waɗii ka nano, a tettii naange a waɗii ka ñaamo maɓɓe, ko tindini wonde ko e goonga wonɗaa, ɓe jokkataa ma, sabu ko banndi. Wa ma anta, an kadi a wonaali, bi tabi'in, ko a jokkoowo, qiblatahum, qibla maɓɓe on. An kadi le, a jokkataa ɓe woni few. Wa ma ba'duhum, wonaali hay yoga e maɓɓe kadi, bi tabi'in, no jokka, qiblata ba'di, qibla yoga. Kamɓe tigi e hoore maɓɓe ɓe jokkindirta. Nani ɓe yi'a wonde alyahuuda ko Baytil Maqdis fewtata, annasara ko ka naangen fuɗiri wo ɓe fewtata. Amma enen non wonaa naangen ka fuɗi fewtaten, enen ko suudu Kaaba ndin fewtaten. Wonɓe ɓen hella funnaange Makka, ɓen ko hella hirnaange fewtirta. Wonɓe ɓen hella hirnaange Makka, ɓen ko funnaange fewtirta. Wonɓe ɓen hella ñaamo, wona ɓe wonɓe hella Madiina, ɓen ɗon ko hella nano fewtirta. Ɓe wonɓe hella nano, ɓen ɗon kadi ko hella ñaamo fewtirta. Mo bee ko ka woniri wo ka suudu Kaaba. Si tawi e dari takko suudu Kaaba on tigi, wona misal, ɗe Makka. Tawi nder ka suudu Baytul Haram, e nder ton. Haray an juulo on, an ko yaa fewti suudu Kaaba ndun nette. An ko yaa fewtindi suudu Kaaba ndun, an ndaarata. Ko ɗum ɓe wi'i, ko yaa fewtin direct. Si tawi no hiɗa woɗɗitii, haray ko yo a fewtu tun hella ton, waɗɗaaki ma ndaarugol suudu Kaaba ndun. Naam. On si Allah subhanahu wa ta'ala daali, "Wala in ittaba'ta," wallahi yo jentiiɗo, si a jokkii le ahwa'ahum, ko welata ɓe kon, ɓaa diina maɓɓe kan kamɓe ko mbeleeɗe. Si a jokkii ko welata ɓe kon, min ba'di, ɓaawo ma ja'aka, ko ko arma, minal ilmi, immorde e ganndal. A ɓannginanaama, a anndii ko goonga kan ni, ko ɗum Allah faalaa, ko ɗum Allah yiɗi, a accitii ɗum, a jokkii kamɓe ko ɓe faalaa kon. Yo laaɓane pos, innaka, wonde haray an, idan, onsay, ɓaa a jokkii ko ɓe faalaa kon, a accii ko Allah faalaa kon, lamina zaalimiina, haray ko a jeyaaɗo sirkuɓe, haray ko a jeyaaɗo tooñuɓe. Ko ɓuri mawnude e tooñe kon fof ko sirku, sabu Allah daali, "Wa inna shirka la zulmun azim." Yo Allah hawru en sawaabu, wallahu a'la wa a'lam. Naam.